بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: تستعمل القرعة عند التزاحم ولا مميز لأحدهما، أو إذا ضمنا أن الشيء لأحدهما وجهلاه. وقد ثبتت القرعة عند الاشتباه في الكتاب والسنة. قال تعالى: فساهم فكان من المدحضين. وقال تعالى: وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. وقد أقرع النبي صلى الله عليه وسلم عدة مرات، فإذا جهل المستحق أو تزاحم عدد على من يقدم، ولا يمكن اجتماعهم فيه ولا مميز لأحدهم أقرع بينهم، فمن خرجت له القرعة استحق. فمتى تشاح اثنان في إمامة أو أذان أو سبق إلى مباح أو إلى جلوس بمسجد أو سوق أو رباط أو نحوها، ولم يكن لأحدهما مرجح أقرع، فمن خرجت له القرعة قدم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawata kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo filliti dambuɗe ɗen, ɗee ɗo fow jannganooma ka nazmu ɓaawo. Kono mo waɗde bastu ga kadi. O wi: "Tusta'malul qur'atu", urɓa no gollitire, urɓa no gollitire, inda tazahumi, saanga ɓiƴondiral. Wala mumayyiza li ahadihima, tawa alaa ko senndindirta goɗɗo e maɓɓe, falta mo, sorta mo, inna ko kanko handi e mum. Ɓe fow hiɓe fota e mum. Huunde nden nde waata ko feccaade, goɗɗo e maɓɓe muññanaaki oya, ko honno ɗum heeroranta gooto? Alaa ton ko hollata wonde ko on ɗon ɓuri handude e mum. Piihu woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Hiɓe fota ter e makko. Kun waawata ko senndanaade ɓe. Goɗɗo e maɓɓe muññanaaki oya. Ko honno gooto hendorta kun hara tooñe waɗaali, hara na hollugol doole? Ko ɗum wiyetee urɓa. Urɓa ko murajji. Anndi, si tawi ɗa jeyi 50, miɗo jeyi 50. A wi ko an, mi inni ko min. Konngol maa ngol e konngol an ngol no fota. 1 kilo, 1 kilo. Ko honno watta haa konngol maa ngol ɓura poids? Ɓe witta murajjihun min al kharij. Ko yen heɓu ɓeydo hun kun, na e maa kun iwi, na e an kun iwi. Anndi jooni ko wiyata min, min ko min dey haani. An kadi mi wiya, an ko an dey haani. Ɗum ɗo fof ko murajju min ad-dakhil. Ko wiiɗa o, min kadi lan waawi wiide wa ɗum. Yon ɓe laɓe murajji min al kharij. Sa ƴetti kilo, a waɗi ɗo ka balance ɗo. A ƴetti kadi kilo, a waɗi e oɗa, e ngo sengo ɗa. Si a ƴetti e kilo ka sengo ɗon, a taƴi kun tun ha gayni, a towni kun, a wattiti kun ɗon. Hasa murajji min al dakhil. Ha joni kaka wonno ɗon woni. Wiyete murajji min al kharij. Sa ƴettoy noon nokku go, na e kun ɗaytuɗa, na e kun ɗaytuɗa. An ƴettoy nokku go, a addi, a watti sengo go, ɗon jipcinay ka. Ko kun fanɗi o, ko kun fanɗi. Hada yusamma al murajji min al kharij. Jon ɗo ha to jini fi en andu ko hombo handi e kumpihun ɗo, en ha to jini e jiccino hun iwru kun yaasi. Jiccino ho iwro ho yaasi koy, seede no tawa e mum. Si goɗɗo ari seeditike ni, "Min de min miɗo andi kumpihun ɗo ko kaari jeyi kun. Ma ko kaari ɓuri handude e makkun sabu hunde kaari e hunde kaari e hunde kaari." He, i, dey si tawi ko non. Ɗo gonɗon sengo ɓuri. No jeeya murajjihatu min al kharij. Inne awa wonde. Oɗo enna, "Ha, min mi wakkilaki wondugol ye." Oɗo enna, "Billahi wallahi ko min." Sabu ngol konngol ɗon, "Billahi wallahi," gonɗon kadi woni murajji. O urɓa ɗo, oɗo kadi, i, ko Allah suɓi. Ɗum kadi no jiccina. Ko ɗum ko faala e wowlande ɗo. Ɗo, wota jillondiran en e lotori. Ka lotori, ko ghanimun wa gharimun. Ka lotori, joni ittu 500 000, mi itta 500 000, wallinen ɗi ɗo. Juin. Gañiɗo o ƴetta ɗi, ɗi fof. En juin, mi gañike, min mi woni ghanim. An a woni gharim. A woni ittuɗo perdi. Min mi woni ittuɗo heɓi goɗɗum kadi e hoore ko mi itti kon. Mi woni gañiɗo on. Ɗum ɗon dagaki. Kala noon no waɗirɗen e noone on no goɗɗo e perda o ya gaño, dagatako. Hay si ko en hunjagol Qur'an, ittu 500 000, mi itta 500 000, wallinen ɗi ɗo. Darten Al Qur'an on ɓurɗo ɗannude o, mo faljaali o, hendoɗi, dagaki. Madama ko enen folodiro ɓen itti. O yawna ghanim, o yawna gharim. O urɓa ɗo, ko gonga ko haqqe kafaɗo. Kono na wonde ko ittuɗo, ko istihqaq foddugol, jojjugol. Se waɗi misal, ɗiɗo yaltiɗo candidat, en falama ɗo heɓde almami, ratib. Ko goto noon ha toon jinden e mum. Ɗiɗo wallini candidature muɗum. O wi min ɗo, min, ko min faala. O wi inni min kadi ko min faala. E ɓeɗo ɗiɗo, taw ko honno ɗum wonirta. Dartanen ɓe. En darti ka Qur'an en tawi ɓe fota. En testi ɓe ka sunna hiɓe fota. En daari ka jogitagol sunna, hiɓe fota. Ka duuɓi, hiɓe fota. Ka yawol ɓe fota. Ka yawol ɓe fota. Ay ronko, ay nokku heɓgol murajji. En ka ɓe wi'ay o, ka farasayri hani. Hi, ko honno suɓortoɗen no goɗɗo e maɓɓe, ƴetten mo. Hara en toñaali. Wawata ɓe ɗiɗo non wonde e poste o. Ɗo na hakkunde ghanim e gharim. Na ittuɗo perdi e ittuɗo gañi. Ko istihqaq foddugol. Ɗo waɗen urba. Ko noon si ko, masalan, ardagol wongol directeur ka lekkol, wongol directeur ka duɗal, wongol, chef quartier, chef secteur, président de la République, ministre de l'Intérieur, kala poste ji ɗin, ko gooto wonata ɗon, heɓike candidature ɓe gooto, ɗiɗo ma tato, gooto muññanaaki oya, en heɓaali hay huunde ko tawata ɗum ɗo, oɗo no mari, ko ɗum woni mumayyiz, oɗo no mari ko oɗa mara ene, ɓay an, oɗo no hunji an a hunjaaki, oɗo no jogii diplôme kaarijo an a jogaaki on ɗon. Donc, oɗo no ɓurma fodde, puisque an tigi a reeni on, on fotata. Si ɗum ari toon, haray haala alaa. Kono tawi kala ka memmina, ko oɗa mari kon, oɗa no mari. Hay fus alaa ko senndata, senndi ɓe. Ahaa, ko ɗo si wiyetee muññondiree. Si goɗɗo en noon, min muññanike mo. Haala lan ni. Ono ɓe ni, o wayi. Min ɗo muññata ko. Min ko min, min ko min. On tumaade urɓa waɗe. O wi, aw ida dammana, ma si tawi ɓe mooɓi anna shay'a, wonde huunde li ahadima ko goɗɗo e maɓɓe jeynde, kono wa jahilahu, ɓe majji on, ɓe jiɓi jeyɗo on. Wa jahilnahu abadan. Wa jahilnahu. Ma hara huunde nden ko goɗɗo e maɓɓe jeyi, kono e majjama ko hombo jeyi nden huunde, ko hombo woni on jeyɗo. Joni innen ɓiɗɗo ka jibingol ko nene goto o heɓata. Joni noon sonnaaɓe ɗo ɓe poɗondiri ɓiɗɗo, mo be inni ko ɓiɗɗo mum. Ko pellet, ko goɗɗo e maɓɓe, ko goto e maɓɓe jeyi. En yangike en ronku andude few ko hombo e maɓɓe. Ko honno jonititemo goɗɗo e maɓɓe? Taɓa mi wata kafude mo ɗon haa pooma. Ɗo ko urɓa waɗirte fii yo goɗɗo e maɓɓe hettumo. O wi, "Wa gadi sabatatil qur'atu," gonɗingol waɗugol urɓa ngol tabiti, "indal ishtibahi," saanga jillondirgol piiji ɗin ɗi nandugol. Ɗum tabitiri fil kitabi wa sunna, ka deftere Allah e ka sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, gollitirama urɓa fi piiji nanduɗi ɗin, andugol ko hombo e hombo haani hendaade ɗi. Amma ka deftere Allah, qala ta'ala, Allah towɗo o wi, mo sifano en to fi annabi Yunusa, sallallahu alayhi wa sallam, saanga o yahuno, o tumbi ka laana, ɓe yahi haa nokku goo laana kan dari. Ɓe anndi no ɓe woowiri noon, si ka waɗi ɗum, haray ko goɗɗo mo, yani, doguɗo jeyal, waɗɗo bone, ko on tumbi nder ton, sina ɗum ka darataako. Jooni na ko hombo? Fo wi, "Min donami, min donami, min donami, min donami." Jooni noon be goɗɗo buge. Sika sotta ɗon be goɗɗo buge. Andaka ko hombo, ishtabaha. No gasa ko o, no gasa ko o, no gasa ko o. Inna jooni waɗe urɓa. Ma urɓa o yano e mo, yo on no buge. Urɓa waɗa hawroy e makko. No urɓa waɗirte noon, no jogii nooneeji, nooneeji. No waawi wona ɗon winde e kaydi hum, inne almulqa, bugeteeɗo on. Ndaare embere yimɓe wonɓe toon ɓe nombre kaydi hoy feppite, gootum peti winde almulqa, bugeteeɗo on. Walla addahiya, victime on. Koye ñobbe, koye fof ko jillindire, koye ukkindire. Neɗɗo mo annda fi makko e fes wono payku. Inne jooni, masalan, ma inne mo be yo ar ƴetta gokku. Mo be ara ƴetta gokku. Mo fonten, fontoye. Mi fonta gokku. Addahiya. Wo, ko kanko. Yasin nangi mo. Ɗo setti ko Yasin nangata kon. Na gotum de. Ɗo ƴettoyɗo gokkun tawi ko kun ɗon windi wonde ko oɗo bugete, awa haray ko yo mooɓe o buge. Ɗum waɗa En tout cas, laawol no ɓe waɗirno non, windaaki ko honno ɓe gerduno, kono waɗaama do hawri e makko kanko Yunus alayhi salam, o buga laana kan kontini. Lakin qad yaqulu qailu, "Hadha shar'u man qablana, wa shar'u man qablana qad la yakunu shar'an lana." Ɗum ɗo ko shari'a annabaajo goo, nulaaɗo goo. Hakkunde men e makko no woɗɗondiri, moƴƴi non. Est-ce que ko ɓen ɗon yamirano kon, shari'a no ɓen ɗon waɗirano non fii sifa piiji goo, dagingol e harmingol e waɗugol sifa ɗum? Enen kadi ɗum no waɗɗi en, ka waɗɗaaki enen ko men kon ko feere no yeddondira. Si tawi shari'a men on addi ko lundi ɗi shari'aaji attinooɗi, haray shari'aaji attinooɗi ɗin na shari'a meɗen few, en ɗaɓɓiraaka ɗum, ko waɗi shari'a men on no monti buy e majji. Shari'a men on ari, tentini, sembini ko wonno ka shari'aaji maɓɓe kon pellet, haray woni shari'a men. Si tawi noon shari'a men on wowlaali, ni yeddugol, ni jaɓugol, ko ɗon yeddondira, est-ce que haray ɗum ɗon ko shari'a meɗen, kana shari'a meɗen? Usuliyankoɓe ɓen ɓe yeddondiri. Kono gasi, ɗon winne ko shari'a attinooɓe en. O waɗi mo ɗo kadi, dalil mon kadi ko noon, kono ka shari'a men ari ko sembini ɗum. Wa qala ta'ala, la to ɗon o wi, "Wa ma kunta ladayhim," nelaaɗo an Muhammad a tawanooka ka maɓɓe, "idh yulquna aqlamahum," saanga ɓe bugoto karami maɓɓe ɗin, "ayyuhum," ko hombo e maɓɓe, "yakfulu Maryama," woni ko ni'ata Maryama fawtomo. Nene Maryam, ne'ugol mo ngol adduno complication hakkunde maɓɓe kamɓe, wi'eteɓe no ɓuri jeyde ɓen kamɓe waliyaɓe ɓen. Mo be wi ko kañum. Mo be wi accanta oya. Jooni noon iɓe no woodi no ɓe kamɓe no ɓe waɗira e no urɓa. Waɗugol sigeeji. Konti karambi, mo be winda jooni innde mum e kuɗol karambol. Ɓe waɗa e dunkawal. Anndi dunkawal ko karambol gootol, hunnduko kon no faaɗi, ko karambol gootol naatata. Kono ley ton no yaaji. Ɗi buy ɗi waawi umtaade nder ton. Kono so a jonnitoyi ko gootol futtata. Parce que ko ber place gootol woodi ka rewa. Jooni noon ɓe aldi jooni, yo mo weeyo winndu ko mum ko ukka nder ton. Ɓe hayla, ɓe junnita. Mo karambo mum futti o, haray ko kanko. "Idh yulquna aqlamahum." Mo be bugi karambol muɗum nder ton. Ɓe junnitoy, yaltoy noon, tawi ko Zakariya, ko mum kon yalti. Ɗo kadi ko urɓa. Fayi kono ko shari'a attinooɓe en. Kono shari'a men on tabintini, o wi, "Wa qad aqra annabiyyu, qad aqra'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam iddata marratin." Nelaaɗo meɗen waɗiri urɓa. Waɗi urɓa laawi buy. No jeyaa e muɗum, "Kana idha arada safara aqra'a bayna zawjatihi faman kharajat qur'atuha kharaja biha." Si tawi neɗɗo fokkitino yahugol, voyagugol, ko hombo voyagirta e makko, on hombo voyagirta e muɗum, mo ɓe inna min dow ko min, min dow ko min, min mi luttata, o. Piiji tiiɗuɗi haa ɗin, ɗi wela muññaade koy. Wiigol, "Non, non, ɗum on wonna e mum ɗon, ko ɓay ala fiira." Ɓe mari fiira, "Min do, min do, min do, na e muññiɓe mi jeyaa koy." Hikka noon so on eɓɓi ko wanno ko rowane, wonaa ko sikkuɗon ko. Mo ɓe inna min do ko min yaadata e makko. Yo noon o waɗa urɓa. Masalan, innen o winda ɗon almusafiratu. Yahay ɗon e kaydi hum. O ndaara nombre maɓɓe kaydi hoy, koye ñobbe, koye walline. Enne awa, mo ɓe ar ƴetta. Ƴettu fonta, fonta, hay fuu si windaaki. Awa an jooɗo. An kadi fontu. Fuu si windaaki. Haa goɗɗo fonta. E, musafiratu. E, awa ko an. Mo urɓa on suɓi wo. Urɓa ko Allah suɓata. Mbeɗa anndi, nana innde karamokojo goo ɓaawo ɓe fokkiti yahugol naɓora sonnaajo goo ka o janngata ton. O jogi noon sonnaaɓe tato. Inni ɓe, "E, awa jooni noon ko honno watte? Ko hombo yahata?" Taman yahuɗo o ko gooto yahata. O gasa wono e duuɓi buy. Mo ɓe inni, "Min do, min, woni o tan waɗi, ɗon anndi mo yiɗi ɗon o, ɗon anndi mo faala ɗon o. Waɗe tun ko faala ɗon kon, terto ɗon haala." E, o, Allah ko wi, ko en waɗu urɓa. He. Awa. Awa waɗe. Ɗo anndi noon. Ɓe waɗi urɓa. Tawi ano toro Allah noon. Allah. Allah yo taw hara ko kaari hawroyi e muɗum. Allah mi torike ma. Allah mi torike ma. Moƴƴina, awa ƴette. Allah, Allah, iɗa anndi ɗo, Allah iɗa anndi ɗo. Anndi ko faala kon ka. Kono noon ɓay wi'ama ko mi waɗ ɗum ɗo, a ara e feere ala. Awa, yaltoy tun, fonta. Ceerno jon tawi ko ka faalno ɗon tigi. Ɓe ni, "A, mi wakkilaaki findite." O findita golla. Sunnan ko nde wootere. E, ko ni ɗa sallallahu alaihi wasallam o waɗayno urɓa. Kono o fillitagol, mi ali ka windi yo fillite. Kono no haani waɗde noon. Idan ɗum ɗo tabitani en wonde urɓa, no jeeya e ko watta haa neɗɗo hendo haqqe kafaaɗo ka nder l'islam. Ɗa anndi kadi o maakani en, "Law ya'lamu nnasu ma fi nnida'i wa saffi al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu." Si tawino yimɓe no annduno ɓural wongal e noddinaano ɗum, ko noddinoowo mari kon e baraaji, ɓe heɓaali waawde muññondiral, tawi noddingol ngol ko wongol salli kon, ko laatorta wo ko si tawi urɓa waɗaama, ko ɗum watteno. Tawino hara salli heɓani ɗo 2000 $. Hara salli, ko ɗum woni joddi mum ɗin. Hara Nations Unies ƴetti garanti, kamɓe yoɓata. Mi sikki ɗon ko honno salliyagal heɓorayno ɗo. Wiye tun Allah, "A, jooni haray ono wonana en e ɗum ɗon, haray jooni, bisimilla ɗon. Ɗum ɗon, onon ɗon, on uddana en nden yolnde ɗon." Gasatano ka. No aran ko cippiroyi mol nangi, sabuuji e hay kataba naatayno ton. A yette so ɓen heɓani ton keɓal ka windugol. A ɗon no poɗɗinɗa ton, haray miɗo tanƴini noon, min haray walli e lan ɗon. O, menen, sen laaɓondiri, gooto heɓata ɗon sina am. Ko noon kadi baraaji juulugol ka saffol aranol. Hara yimɓe ɓen no annduno ɓural ko woni e ɗum. Ka saffol aranol ɗo, place heɓatano ko ɗo si wona urɓa. Puisque gooto accantano oya. Ɗum ɗo holli wonde urɓa no waawi hertinde goɗɗo, hertinanama haqqe kafaaɗo. O wi, "Fa idha juhila al mustahiqu", si majjama andegol jojjuɗo on, aw tazahama, ma ɓiƴondiri, adadun, limore, ala man yuqaddamu, ko hombo ardinte, wala yumkinu ijtima'uhum fihi, tawa newata ko ɓe moɓondirgol e ɗum ɓe senda, wala mumayyiza li ahadihim, ala ko faltata sendindira goɗɗo e maɓɓe, uqri'a baynahum, watte urɓa hakkunde maɓɓe. Faman kharajat lahu al-qur'atu, mo urɓa on yaltani, istahaqqa, hara o jojjidi kanko o foddi e mum. Famata tashaha thnani, tuma kala poɗondiri, tashaha, duki, poɗondiri, yimɓe ɗiɗo fi imamatin, fi almagol, mo ɓe wi ko min wonta almami, o, o ko min, o, o ko min. En ndaariri ɗe fop, en tawi ala ko watta tawata ko oɗo ɓuri foddude oɗa, aw adhani ma noddinandu, aw sabqi ila mubahin ma attagol e hunde daginde. Joni ko wiyen leggal kaburure, wiyen wano banihi, ma leggal fuɗirngal ni, cimmehi, fi, ko seeke madriye. Mo be wi, "No, ko min atti. Min mi arino ɗo gila 1900 hoha. O, o ko min, o, o ko min." Andaka ko hombo atti, ko hombo ɓuri handude. Ko mo ba, joni ma huɗo, ma kala ɗo ko tawata attiɗo arde wo, haray ko kanko jeyi. Ɗiɗo wi'i mo be wi kañum atti arde. En heɓali seede. Mo be wi ko min atti, ko min atti, ko min atti, ko min atti. Ɗo murajji, en heɓali murajji. Ɗo haray ko waɗe urɓa. O wi aw ila julusin, ma jooɗagol bi masjidin juulirde. Mo be wi ko min atti arde ɗo, min ko min atti weƴƴitude. O ko min waɗi, ko ko min. Aw suuqin ma ko ka makiti. Mo be wi min no, kum place ngan ɗo. Miɗo atti ma arde joɗɗina ngal tabal ɗo. O, o ko min atti wadde. En jiɓike ɗon. Aw ribatin ma, nokku ka ka hoɗete. Ribat. Arbita, joni hari wano juulirɗe ɗen, ɓe waɗnay ɗi cuhoy, cuhoy. Chambre hoy, chambre hoy. Ɓa hari ko ka fayda ka juulirɗe jangete. Konti université, konti markaz. Joni ɓe waɗa iwoɓe ka woɗɗi ɓen, ka ɓe ara ɓe wona, ɓe daako. Won Azhar no jeyano e ka atta, ka ɗum atta waɗede Azhar. Ɓe waɗay ribat, ɓe inna ɗo ko ahlu Sham. Yimɓe iwroɓe Sham ɓen fop ko ɗi chambre ji ɗo. Ribatul Maghrib. Iwroɓe hirnange Maghrib ɓen fo ko ɗo. Ɓe ɗo fo ko ɗo. Joni noon, si tawi wiyen joni Guinée no waɗana ɗon chambre ji tati. Joni noon yimɓe nayo yahi. Ko beru yimɓe taton petti noon woodi place muɗum. Ko honno ɓen ɗon nayo yahuɓe, ko honno tato ɓen hendorta ɗon oya faɗa? Ko ribat. Joni a waɗi ɗo markaz fi Allah. A waɗi sakan, beru yimɓe 100 ka wonata. A waɗi sifaji, ko tawara ko alyatimaɓe. A wi alyatimaɓe 150. Tawi hay hunde ala ko wi'ata ko oɗo ɓuri foddude wongol ɗo edi oɗa. Ko no suɓirta yimɓe 100 e nder ɓen 150, ɓen ɗon 100 ɓe wona ɗon, yiltaɓe ɗa 50. Ko urba, ko ɗum wiyete ribat. Aw na hawi ay ko nandi e muɗum. Walam yakun li ahadihima murajjihun, tawa ala, na latanaki goɗɗo e maɓɓe kamɓe ɓe poɗodirde ɓen, jiccinohun. Si tawi jiccinohun no wodi, ko kon ɗon jiccinta. Si tawi ko alyatimaɓe kon non, taw hara, ko iwruɓe telimile. Alyatimajo iwruɗo telimile e iwruɗo labe ari, murajjihi no wodi. Ɓe ko min no ko ɓe telimile ɓen koy. O wi ɗo ugriya watte urba hakkunde maɓɓe. Faman kharajat lahu al-qur'atu, mo urba on yaltani fi mum quddima, on ɗon ardinama. Wa kadhalika ko non kadi law budhila li awlahum bihi thawbun. Si okkama ɓurɗo handude e maɓɓe concol ngol, aw ma um ma ndiyan ɗan, aw ghayruhu ma ko wona ɗum ɗo, walam yatamayyazil awla. Tawi ɓurɗo handude on non sendodirali. Rajjahatil qur'atu, haray ko urba on sendita hakkude maɓɓe. Innama ko ɓurɗo hunjade Qur'ana o, jeyi o dolokke ɗo, ma jeyi ndu motoru ɗo. Tato yalti, mo ɓewi min ko min ɓuri hunjade, min ko min ɓuri hunjade. Ha, ko ɓurɗo wodo, en dartini en ronko ande ko mo dartini e wota ko on ɓuri. Darto wota eno wi werr. A kon no watten ɗum ɗo. En heɓali ko holla wonde ko oɗo ɓuri, wala si waɗe urba. Wa minha no e calɗi nde bindere ɗo, idha tada'aya aynan laysat biyadi ahadihima wala biyadi man yadda'iha li nafsihi uqri'a. Si tawi ɓe nodditike kamɓe ɗiɗo, piihun. Tawi piihun kun ala e jungo hay goto e maɓɓe. Laysa biyadi ahadihima wala biyadi man yadda'iha li nafsihi. Ɗo waɗi takrar. Uqri'a baynahuma. Joni, téléphone. Himo waali ɗo. Mi inni ko min jeymo. A inni ko an jeymo. Ko ni tawde himo waali. A landama seede, a wi a mara. Kono noon hiɗa andi ɗo, ko an jeymo. Mi landama seede, min ni mi ala seede. Kono noon ko min jeyi. Ɗo, ndaare, wattane fondo moƴƴi. O inni, ha, tawi kum pihum, kum ɓe, mo ɓe nodditi ko kañum jeyi, kum ala e jungo goɗɗo e maɓɓe. Limadha? Li anna wada al yadi dalilun ala al milkiya. Sabuna si ko goɗɗo e maɓɓe jogi, haray ko ngon sengo ɗon ɓuri jiccinde, ɓuri jogade doole. Ɓay ko woni lasli on ko neɗɗo jogi e jungo mum kon, ko kanko jeyi. Ko ɗum waɗi si mi tawi goɗɗum e junngo min ni, ha, ko ko jogiɗa ɗo, ko min jeyi goy. He, ɗon ko mbe minanta, minen. Ko onon jeyi ko jogi ka junngo makko ko? Hi. Awa. Ko on woni seede mum. Ko on landete. Jooni noon, si tawi en tawi no waali, mo bee wi ko kañum jeyi. Ɗo, mo bee addaali dalili, en wiya yo goɗɗum yen wondu. Si en fof en wondi, foti, woni kilo 2, kilo 2. Ɗo haray ko urɓa on sendindirta hakkunde maɓɓe. Kono ɗum ɗo fof ko si tawi ɓe muññodiraali. Si goɗɗo maɓɓe ni, "Non, mi muññanike ma jooni, gasi." Ma o inna, "Ah, jooni problème alaa. Haray min miɗo waawma accande téléphone o. Kono noon, ɗa anndi o ko iPhone ni, o ko fanɗi, o ko 3 millions. Jooni, jooni nan 500 000. A jooni nan 500 000, en waɗi sulh. Halas, ɗon kadi urɓa wattaake hannde kadi. Si no waawi feccaade hara bonaali, ko yo fecce. Hein? En tawi téléphone ji ɗiɗi iPhone no koolindira, no wallina, ma no waɗa e nder carton. Mo ɓe wi ko kañum jeyi. Ɗo en seede heɓaaki, ko yo ɗi sende. Ƴette ɓay e ndaaren tan, ɗi hiɗi fota. Fof ko iPhone, fof ko ɗum a gooto, marque gooto, ko modèle gooto, ƴetti an oɗo, min kadi mi ƴetta oɗo. Si no waawi sendaade, ko e sendo. Kono si ko gooto, feccataako. Wa minha, ɗum no mu iza tallaqa ihda zawjatihi, si o acciti goɗɗo e sonnaaɓe makko ɓen, mo jogii sonnaaɓe ɗiɗo ma tato, o acciti goɗɗo e maɓɓe. Kono anndaaka ko hombo accita. Ko honno ngal cergal ɗon yanirta e hoore makko. O inna, masalan, o alaa ɗo. O ara o inna ha, e nde juldeere feƴƴunde, julde donkin feƴƴunde. Mi wiino kala wattinooɗo basen yalti nden ñande, mi accitiimo. Mi gitono ina, ene ko hombo de wattino basen nden ñande? Pellet goɗɗo wattino, kono ɓe anndaali ko hombo. Ko Zainab, ka ko Khadija. Miije haa ronke. Anndaaka, kono pellet goɗɗo wattino. Ele pellet o wi o acciti wattino ɗon. Ko honno ngal ɗon cergal hendorte, taɓal ngol ɗam welata hay gooto ɗum ɗon, ko geɓal ngal gooto yelaaki. Koye waɗe urɓa. So woni a wanno ɗo maagi on yontere hannde, mi accitiimo. E jaaja kaari ko onon wanno. O woy mi naa mi wanno, ko an wanno. O, ko an wanno. O, ko an wanno. Ronka anndeede. Mo ɓe bugi e oya. Ɗo, ko waɗe urɓa. Ɓa jooni goɗɗo accitaama. Ɗum waawata wonde mumul sukuru ɗon tun. Ko be goɗɗo henndo ngal geɓal ɗon. Ɗon kadi ko urɓa watte. Aw ataga ahada abidihi. Ma o rinɗini gooto e yette sooɓe makko. Mo jogi yette sooɓe ɗiɗo jooni. Masalan, Abdoulaye Sow ɗo, a jogi Abdoulaye Sow ɗo, na jogi Abdoulaye Sow Mutasimin. Min na, masalan, yawnooɗo juma on, mois de janvier. Jumaare arande nde mois de janvier, mi rinɗiniimo. Mo ɓeyna, min ko min yahuno. O, ko min yahuno. E hoore ko gooto yahi. Hein? Ɗo, ko hombo hendoto ngal geɓa rinɗinegol ɗon, ɗon kadi ko urɓa. Ɓe maana si o waɗani yimɓe ɗiɗo goɗɗum, ronkama andede ko hombo e maɓɓe, ɗon ko urɓa. Si o waɗi goɗɗo, yimɓe ɗiɗo, o waɗi goɗɗo e maɓɓe goɗɗum, ronkama andede ko hombo waɗa, ɗon kadi ko urɓa on, liɓoyta ɗum e hoore on tigi. O wi, "Wa juhila man waga alayhi talagu awil itqu uqri'a." Joni o acciti goɗɗo e sonnaɓe makko ɓen jiɓama, ronkama andede ko hombo woni accita ɗon, ko urɓa on toɗɗoto. Ma o rinɗini goto e jiyaɓe makko, ronkama andede ko hombo, ɗon kadi ko urɓa on toɗɗoto. Wa minha, no jeya e muɗum, Al awliya'u al mustahiquna lil wilayati idha tasawaw wa tashahu ayyuhum yuqaddamu uqriya bainahum. Ko non waliyaɓe sonnajo, ɓe foti daraja, ɓe poɗodiri ko hombo e maɓɓe ardinte fi okkitirgol ko waɗi urɓa hakkude maɓɓe. Wona joni sonnaɓe, sonnajo mo jogi nene goto, baba goto, ɓe ɗiɗo worɓe. Ɓe ɗiɗo. Mo be inni min ko min okkitirta bandirawo men. Min suka no hollinmi, ko on ɗo mi okkata. O yayna noon o min suka no hollinmi, ko on mi okkata. Kamɓe ɗo ɓe foti, ɓe fof ko ɓe nene goto, baba goto, jiwo on. Ɓe muñodirali. Ko hombo e maɓɓe wiyeten yo okkitir? Se oɗa wi, "Min ko men nene goto, baba goto, ko min okkitirta mo." "Ah, min men ko men nene goto, baba goto, ko min okkitirta mo." Tawa ka l'islam wigol ko oɗa hecci ɗum ala to, enen wiya, "Ko koto ma. A poɗonita e koto ma." Kono ka l'islam ɗum ala wigol ko koto e miñam. Si ɓe fof ko ɓe hellifaɓe, ɓe fof ɓe fotater. L'islam ko ɓurdi ndinta ko, menen ko, min ko men nene goto, baba goto. An non ko on baba goto tun. Aha, ɗo ɓe ɓurdi. Ɗo ɓe poɗondirta few. Simraji no woodi. Almuhim ɗo si wayi noon, haɗay ko waɗe urɓa. Winde ɗon, muzawwiju laha, awil mustahiq, awil muqaddam. Ɗum waɗe kaydi hum, waɗe kaydi ɗo ñobbe, inne a ƴette ɗon. So a ƴetto inni, hay fu windaki ga, an potto. O e wonta.